Kadi ɓe forage mum ɗo. Ko yimɓe. Ko o habbe ɓe. Ko woni ɗo, ko woni ɗum habba ɗo. Jooni, voilà, jooni lamɗo, puisque asan lam forage on Kamataran to, numéro makko on ko téléphone o wujja ɗo ñande Alhaji Ousmane Salluwa Juula Faysal. Ɗaɓɓi haa mi ronku anndude. Ko hay innde makko mi anndaa koy. Lande tun yo, si tawi ko kanko maasi mo anndi. Eyo, eyo, Mumtaz, aɗa mbi jenti on non. Albarka jaaraama. Accana hakke de, jaafa. Ko honto wonde? Babu fi haddi iftay tariq. Na? Babu fi haddi iftay tariq. E gayni sariga on. Qitali ahli baghi. Ahkamu ridda, en janngi ɗum. Sariga on gasi. Ahkami ta'zir en gayni ɗum. Sariga. Naam. No ɗo. Qutay tariq ne? Tayyib. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف حفظه الله: باب في حد قطاع الطريق. الله سبحانه يريد للمسلمين أن يسيروا في أرضه آمنين لتبادل مصالحهم وتنمية أموالهم وصلة الرحم فيما بينهم وتعاونهم على البر والتقوى، ولا سيما السفر إلى بيته العتيق لأداء شعيرة الحج والعمرة. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabitina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu reeno mo, ayna mo, pooɗa balɗe men ɗen enen e makko fow, arsika en battane moƴƴo. O wi'i, babun, dambugal, fi haddi qutta'i tariqi, fi hidde taƴooɓe laawi. Qutta'u tariq ko coupeur de route. Taƴooɓe laawi, sakkotooɓe, e hara yiɗaa yimɓe ɓen feƴƴira ɗon few, hulɓina ɓe. Imma jatta jawle maɓɓe ɗen, ma wara ɓe, ma barmina ɓe. Ɓee ɗoo ko honɗum ɓe haana waɗeede? Fii yaggingol ɓe ɗum ɗoo, yo ɓe accu ɗum. On anndi, neɗɗo no Allah tagiri mo non, haajuuji makko ɗin fow, ɗi wonataa nokku ngootu. Taway haaju oo ɗoo no to, ka ɓee to, Ɓen ɗon kadi haaju woɓɓe goo no ga. Ko bee on tigi jinda. O yaha o ƴettoya haaju makko on ɗo, o yaha o ƴettoya ɗo. Ɗo ko yahata ko soodoygol, ɗo ko yahata ko yeeyitugol, ɗa ko yahata ko jokkere enɗam, ɗa ko yahata ko ɗum ɗo e ɗum ɗa. Neɗɗo wontano kun gootu tun. Si tawi noon laawi jindugol ngol, laawi ɗin sakkaama, haajuuji bonay. Ko ɗum waɗi Lislaamu on jaɓata yo laawi ɗin sakke. O wi Allahu subhanahu, Allahu sena e woodanii mo, yuridu, himo muuyani, himo yiɗani, lil muslimina, wonande julɓe ɓen, an yasiru, nde ɓe yahata, fi ardihi, ka leydi makko, aminin, haray ɓe ko hooliiɓe. Haray ɓe hooli, hara on ti hulanaa jawkal muuɗum, hulanaa wonkii muuɗum, hulanaa aalahum mum kun jogii. Fii honɗum ɓe jindata ka leydi haray ɓe hooli? Li tabaduli masalihim, fii wattitugol nafooreeji maɓɓe ɗin. Ɓee ɗo ƴetta ɗum ɗo naɓa ka ɓee ɗa. Ɓe yeeya ɓe ɗum. Ɓen ɗon no jogii nafoore ɓe hendo. Ɓe yaha ɓe sooda goɗɗum e juuɗe ɓen ɗon ɓe adda. Wa tanmiyati amwalihim, e ɓeydugol jawle maɓɓe ɗen. Wa silati rahimi fima baynahum, e jokkugol enɗanji hakkunde maɓɓe. Tawa goɗɗo no immo ɗo yaha, ko fii juuroyagol siɗɗo muuɗum, maa ko fii yahugol ƴamal, maa ko fii yahugol dennabo, maa yahugol peera, maa yahugol ndaaroygol nawnuɗo siɗɗo muuɗum. Wa ta'awunihim, e wallondirgol ɓe alal birri wa taqwa, e hoore ɗiggere, e hoore kulol Allah. Woɓɓe immo ɗo yaha ko conférence ɓe woni e yaade yahugol. Woɓɓe immo ɗo yaha to ko fii jannginoygol. Woɓɓe immo ɗo yaha to fii janngoygol. Woɓɓe immo ɗo yaha to fii waajagol. E wano non. Wala siyama, tentinii non kadi, as-safaru, yahugol, setagol, ila baytihi, ka suudu makko kanko Allah, al atiqi, ɓooyundu ndun, li adaa'i sha'iratil hajji, fii tottugol e maande hajju ngun, wal umrati, umra on. Sha'ira ko symbole, ko huunde annditirte, ko maandeeji. Tentinii ɗum kadi, si tawii laawol ngol non, ngol holnaaki, tawi banndi no sakkaade ka laawol, no warde, no jattude, no hulɓinde, no raɗaade. A anndi goɗɗo heɓay ɗo ko hajjiroya, o ina, "Ee, mi suusaa yaade." Kaari e yahu ɗon, ko kormo ɓe laawori, maa ɓe waroyi goɗɗo. Jaka bonnoy haa bonnoya dewe ɗen. Faman arada an ya'uqa sayrahu, mo faalaama sattinde yaadu maɓɓe ndun, sakkagol yaadu maɓɓe, aaqa ya'uqu, ko wongol obstacle, wongol ani birinwol ma hoggo, fii wota yimɓe feƴƴu. O faalaama sakkaade ɓe ka yaadu maɓɓe, aw yasudda tariqahum, ma o sakko, o udda laawol maɓɓe ngol, aw yukhawwifahum, ma o hulɓina ɓe, fi asfarihim, ka seteyaagalji maɓɓe. Faqad shara'a lahu, gomɗii Allah lawɗinanii oo ɗoo haddan hidde, radi'an, donkinoore, rada, ko yagginoore. Yuzilu hadha al-a'iqa, itta ngol sakkagol ɗoo, kon ko faddii ɗon. Wa yumitu al-adha, itta tampere nden lorra kan, ani tariqi, ga e laawol ngol. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا، ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. O wi, "Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu." Anndu ko woni njoddi ɓen ɓe no haɓida e Allah, ɓe haɓida e Nulaaɗo Allah on, ɓe haɓa Allah, ɓe haɓa Nulaaɗo Allah on. Wa yas'awna fil ardi fasadan, ɓe yaha ka hoore leydi ɗo fii bonnugol. Ɓee ɗo njoddi maɓɓe ndin wo an yuqattalu, ko nde ɓe warete, aw yusallabu, maa ɓe pande, woni ɓe pooɗe, ɓe fempide e leɗɗe, aw tuqatta aydihim, maa juuɗe maɓɓe ɗen taccite, wa arjuluhum, e koyɗe maɓɓe ɗen, min khilafin, hara no luutindira, taƴa junngo ñaamo e koyngal nanal, taƴa e junngo nano e koyngal ñaamal. Aw yunfaw min al ardi, maa ɓe riiwe, ɓe raɗe ka leydi fes, ɓe sasine. Dhalika, ɗum ɗo, lahum, wonani ɓe, khizyun, hersa, gacce, koyeera, fi dunya, ka aduna. Wa lahum, no woodani ɓe non, fil akhirati, ka laakhara, adhabu, lette, adhimu, mawɗe. Illa alladhina tabu, sina ɓen tuubuɓe non, min qabli an taqdiru alayhim, ko adii on hendagol ɓe, ko adii on heɓugol taaga maɓɓe. Ɓen ɗon, si ɓe artii, ɓe liɓii aalaaji ko ɓe haɓirayno kon fof, ɓe ari ɓe inni, "Hee, jakaari men bonni, men tuubi." Hari ko menen wonno coupeur de route on hakkunde Mamou Dabola. Kono men huli Allah. Yande julɓe fof yaafo men. Ɓee ɗo haray ɓe warataake. Heddi haqqeeji yimɓe, si ɓe ƴettuno jawle, ɓe nattay. Si ɓe warno ma, ɓe barmini ɗum, ɓe nangire ɗum ɗon. Fa'lamu, annde, anna Allaha, no Allah, ghafurun, ko yaafoto, rahimun, ko yurmeteeɗo. Wal muradu bil muharibina, ko faandaa ɗo e ɓe haɓooɓe, alladina, ko ɓen, yas'awna, hiɓe yaha, fil ardi, ka leydi, fasadan, bone. Qutta'u turuq. Yani, al muradu bil muharibina alladina yas'awna fil ardi fasadan, ko faandaa kon, ko muuyaa kon ɓe haɓooɓe. Ɓe no yaha ka hoore leydi ɗo bonnugol, ko faandaa e ɓen ɗon, qutta'u tariqi, ko taƴooɓe laawi ɓen. Wa hum, ɓen le woni, alladina, ɓen, yu'riduna linnasi fi sahara, aw yu'arriduna linnasi fi sahara, awil bunyan. Ko ɓen no faloo yimɓe ɓen, sakkoo yimɓe ɓen, dartooɓe ka buruure, ma ka hoɗaa ton. As-sahara, ka buruure, awil bunyan, ma hara ko ka hoɗaa tigi, clanji, groupeji bandi, sakkoo yimɓe ɓen, jatta ko ɓe jogii kon. Fa yaghdibunahum, fa yaghsibunahumul mala. Ɓe jatta ɓe jawle ɗen. Mujaharatan, hara kadi ko peñeñe, la sariqatan, na nguyka, na moltagol. Mujahara, ko peñeñe, ɓe daro, he, adda sinani mi ware. Jonna ɗo. Yaltina pinka. Hunde a ƴette, ƴette acciton mi, ƴette acciton mi. Ɓee ɗo, humul ladina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan. Ɓee ɗo, joddi maɓɓe ndin, an yuqattalu, ko nde ɓe taccitete, ɓe ware. Aw yusallabu, ma ɓe pande, ɓe fempe e leɗɗe. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ma juuɗe maɓɓe ɗen e koyɗe ɗen taƴe luutindire. Aw yunfaw min al ardi, ma ɓe raɗe, ɓe yalta ka leydi few, ɓe sasine. Yimɓe ɓe ɓuttina. Wa yushtaratu li tatbiqi al haddi alayhim. No shartina fi gollitirgol hidde nden e hoore maɓɓe, pratique hidde nden e hoore maɓɓe, no shartina an yablugha ma akhadhuhu nisaba sariqati, nde hewtata ko ɓe ƴetti kon embere ko gujjo taƴirte. Nisabu sariqa. Ko jawdi ndi tawata ndi ɗo mo wujji, ndi ara e junngo makko ngon no haana taƴeede si shartiji ɗin timmi. Nisabu zakati ko embere ko zakka farloto kon. Nisabul haddi, nisab ko embere. So tawi ko ɓe ƴetti kon timmi, ko sharia on wi'i mo ƴetti ɗum yo junngo mum taƴe, on tuma noon ɓe nannge, ɓe gollire e hoore maɓɓe loi fii taƴugol junngo wujjuɗo on. Wa an ya'khudahu, wa an ya'khuduhu min hirzin. E tawa kadi ko ɓe ƴetti ndin jawdi, ko ka mankata mayri, bi an ya'khudul mala min yadi sahibihi, wa si tawi jooni hara ɓe ƴettu ndin jawdi e junngo joom mum. Wa huwa, tawa kanko neɗɗo on non, fil gafilati, himo e nder setewol ngol, mo e nder yaadeteeɓe, mo wonde yaadeteeɓe, ɓe jatta mo ɗon. Amma si ɓe tawi jawdi no waali ka laawol, ɓe ƴetti ndi, ɗon ɗon ɓe kontataake ko ɓe qutta'u tariq. Wa an yathbuta qat'uhum lit tariqi, e nde tabita kadi taƴugol ɓe laawol ngol, tabita wonde ko ɓe tigi wonno taƴoɓe laawol ngol. Hono ɗum tabitirta e hoore maɓɓe? Bi iqrarihim, ko imma qirragol ɓe kamɓe tigi, ɓe inna, "Ha, tigi on ko menen de wonno e taƴude laawol ngol hakkunde nokku kaari e nokku kaari." Aw bi shahadati adlayni, ma seede nunɗuɓe ɗiɗo, moko baaɓe ɗiɗo nunɗuɓe hoolaaɓe, ɓe inna, "Ay, ɓe o no jeya e taƴay ɓe laawi ɓe, mi annditiimo." Oya kadi na min men dow ko goonga ma, mi annditiimo, pellet, ko kanko tigi ni. Ɗo haray tabiti. Jooni tabiti, e kadi ɓe ƴetti e jawdi yimɓe, ko tawata ndin ɗon jawdi, sharia on no wi'i mo ƴetti mo wujji wano ndin ɗon, junngo makko no haana taƴeede. Ɗo, si ɗum ɗo waɗi, hara en gollitire sharia Allah on e hoore maɓɓe. Wa hadduhum, hidde maɓɓe nden, yahtalifu, no luutondiri, bi ikhtilafi jara'imihim, embere luutondirgol boneeji maɓɓe ɗin. No crime maɓɓe on ɓurdi non, ko non ñaawooje ɗen kadi ɓurdata. Faman qatala minhum, mo tawata e maɓɓe on tigi wari, wa akhadha al mala, o ƴetti kadi jawdi. O wari woɓɓe, woɓɓe o jatti jawle muɗum. Oɗo qutila hatman, oɗo pellet ko yo warte. Wa suliba, o pande kadi, hatta yashtahira amruhu, haa fii makko on saakito anndo. Naɓe ka Facebook, naɓe ka ɗum ɗa, naɓe ka ɗum ɗa, fof annda fii makko. Wala yajuzu al afu anhu bi ijma'il muslimina, oɗo dagaaki yaafagol mo, julɓe fof no fotti ɗum. Kama hakahu Ibnul Munzir, wano Ibnul Munzir fillori non wonde ɗum ɗo ko fottangol karamokooɓe ɓen, wawɗo ni on, oɗo na wi ko jooni o yaafe mo, terɗe mo tun jooni e ngol laawol ɗo. La. O taƴi laawol ngol, o wari woɓɓe, o jatti jawle woɓɓe. On teɓɓaama, tabiti wonde pellet ko kanko, imma o qirri, ma seede ɓe ɗiɗo seedi. Ɗo, ko sharia Allah on. Wa man qatala wa lam ya'khudhil mala, e maɓɓe tawɗo waru tun, kono kañum ƴettaali jawdi. Hawri ɗon, wari non goɗɗo, kono kañum ƴettaali jawdi goɗɗo few. Oɗo kadi ko honno hidde makko nden? O wi, "Qutla hatman wa lam yuslab." Oɗo ko pellet ko yo ware, kono o pandataake. Ɓaawo ƴettaali jawdi ndi, o pandataake, o warete tun. Woni ɗiɗo. Wa man akhadha al mala wa lam yaqtul. E maɓɓe mo tawa o ƴetti jawle, jatti jawle yimɓe, kono waraali hay gooto. O nanngaama. Oɗo kadi ko honɗum o watte? Oɗo lam yuqtal. E o wi, "Quti'at, taƴete yaduhul yumna, junngo makko ñaamo ngo, wa rijluhul yusra, e koyngal makko nanal ngal. Fi maqamin wahidin, e darande wootere." Ɗa taƴe kadi, ɗa taƴe. Na taƴugol ɗum ɗo wonoya janngo ma faɗɗi janngo ma e lewru ma lebbi ɗiɗi, ɗum ɗa kadi taƴe. Ko yo taƴide nde wootere, à la fois. Si taƴaama, wa husimat, e ɗum udde, anin nazif, gay sankagol ƴiiƴan ɗan. Summa khulliya, refti o terte non. Bi maana hasbu husima ko waɗugol ko tawata ɗum ɗon acca ƴiiƴan ɗan yaltugol. Hari law fii kalgol ƴiiƴan ɗan ta ɗan sanko ɗon haa on tigi maaya, ko si ɓe eɓɓi taƴugol junngo on tingol maa koyngal makko ngal, ɓe wulna e nebban. Ɓe wulna ɗan haa ɗan fata, ɓe taƴa junngo ngon. Ɓe taƴi junngo ngon, ɓe ƴetta junngo ngon, ɓe unta ngo ni seeɗa ka nebban. Nebban ɗan sunna ɗaɗi ɗin, ɗi muuɓa. Ƴiiƴan ɗan acca yaltugol. Hari ko non ɓe huutorta. Jooni non médecine on développé, hato ñinaayi ɗum jooni jooni no woodi matière ko ɓe watta ma, ko ɓe koolata ma, ko ɓe watta ɗum ɗo e ɗum ɗa, haa ƴiiƴan ɗan acca yaltude. En tout cas, naa ɓe taƴi junngo ngon, maa koyngal ngal, ɓe acca ɗon no sankoo ɗon, o maayay. Kono si ɓe kali haa gayni fes, jooni ƴi'an acciti yaltugol, ko wi'ugol yo a ñawnday toon hoore ma no geruɗaa toon woo. Summa, ko ɗum wi'i summa khulliya, on tuma to accite. Wa man akhafa, woni tato. Wa man akhafa as-sabila, mo hulɓini laawol ngol. Yani hulɓini rewɓe ka laawol ɓen, fakat. Kono o jattaali jawdi goɗɗo, o waraali goɗɗo, kono o acca yimɓe ara, o yaltina pinka, o fella dow ga, pum, pum, pum. Fop hula, ɗo ka naata e ɓuruure. Ma fu ñuɓɓino ka otowal. E, taw si ɓe warata en. Kono o arata, o nanga ɓe. Ɓe yaltira, ɓe feƴƴa ɗon hara, fayda salligiiji bonino hakken ko ɓe huli. Oɗo so nangama ko honno ngo watte? O wi oɗo, o wi walam yaqtul, hara o waraali, walam ya'khudh malan, o ƴettaali jawdi, oɗo nufiya, o riiwete minal ardi ka leydi, o bugete, o yaltine ka leydi. Bi an yusharrada, wande o raɗete. Fala yutraku, accataake, ya'wi, himo bako ila baladin e leydi. Bal acci yutaradu, o raɗete. Oɗo ko raɗagol mo ɗon, raɗo mo Lagine ɗo, so tawi o yaari Sierra Leone, winde ton awa kaarijo, wawɗo ni, waɗo ni, mo ari on ko hari ko coupeur de route jo ɗo, o waraali go, o ƴettaali jawle, kono o hulɓini ɗon yimɓe haa feƴƴiti. Raɗe mo, ɓen ɗon kadi raɗo mo, o yaara Liberia. Ɓen ɗon kadi raɗo mo, o yaara Mali. Ɓen kadi raɗo mo, o yaaroya Côte d'Ivoire. Ɓen kadi raɗo mo, gasa o yaarata Nigeria to. O doga ka leydi, taw acce o deeƴa. E kono na yo ware noon. Ɓee ɗo woni nooneeji ɗin nayi. Ko warɗo ƴetti jawdi. Oɗo ko yo ware, o pande. Warɗo kono ƴettaali jawdi. O ko yo warte tun. Ƴettuɗo jawdi, waraali. Oɗo ko yo juuɗe ɗen e koyɗe ɗen yo taƴe. Hulɓinɗo yimɓe ɓen, fayda haa ɗon accita reweede fes, e bandiru no ɗon goy, ɓe jokkay rewɓe ɓen. Ɗum raɗino ɗon jaajankaare en karamɓe, ɓe ɗumannori, ɓe laaworoyi. Oɗo, ko yo raɗi o yaltine ka leydi fes. Na yo ware, na yo juuɗe ɗen taƴe. Ko ɓee ɗo nayo. O wi'i, "Fa takhtalifu uqubatuhum," lette maɓɓe ɗen no luutondiri, "bi ikhtilafi jara'imihim," sabu luutondirgol boneeji maɓɓe ɗin. Li qawlihi ta'ala, al aya, "Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu fil ardi fasadan an yuqattalu," go'o, "aw yusallabu," ɗiɗi, "aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin," tati, "aw yunfaw min al ardi," woni nayi. Fa hadhihi al ayatu nazalat fi qutta'i tariqi inda akthari salafi. O aya ɗo ko cippi ko fii ɓangingol ñaawooje taƴooɓe laawi ɗen. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e attinooɓe, karamokooɓe attinooɓe, ɓurde ka sahaabaaɓe haa ka taabiina, ko non ɓe faamiri. Ɓe inni oo ɗo aya ko faandaa tigi tigi ko coupeur de route. Wa hiya al aslu fi hukmihim, ko oo ɗo woni lasili, o aya ɗo ko woni lasili fii ñaawoore ɓee ɗo taƴooɓe laawi. Qala Ibnu Abbasin, Abdullah ibnu Abbas o maaki, "Idha qatalu," si ɓee ɗo coupeur de route ɓe wari, "wa akhadhul mala," ɓe ƴetti jawle yimɓe goo. Si ɓe hennaama, "qutilu," ɓe wartete, "wa sulibu," ɓe pande kadi, ɓe fempe e leɗɗe. Woni goo. "Wa idha qatalu," si ɓe wari, "wa lam ya'khudhul mala," ɓe ƴettaali jawdi, kono ɓe wari yimɓe, kamɓe haaju maɓɓe alaa e jawdi, ko wargol tun. Si ɓe hendaama, "qutilu," ɓe wartete, "wa lam yuslabu," ɓe pandataake. "Wa idha akhadhul mala wa lam yaqtulu," si ɓe ƴetti jawle yimɓe, ko jawle ɓe faala, na ittugol wonkiiji. Kono rewɗo ɗon wo, si Allah jaɓi, si ko Maali Bamako o fokkiti, awa ko wonno e naɓude sooda marchandise kon fop, ɓe jattay fof. Ɓe warata non. Ɓe hulɓina ɓe haa ɓe fellato, ɓe fellato. Ɓe hoɓa haɓannooɓe haa. Men adde ko jogi ɗon ko. Ɓe jatta fof, ɓe enna feƴƴe, yahe non. Si ko ɗum ɓe waɗi, qutti'at, taƴete, aydihim, juuɗe maɓɓe ɗen, wa arjuluhum, e koyɗe maɓɓe ɗen, min khilafin, luutidire. Wa idha akhafu sabila, si ɓe hulɓin laawol ngol tun, ɓe waɗi haa laawol ngol taƴi fayda. Walam ya'khudhu malan, ɓe ƴettaali jawdi, Nufu, ɓe riiwete, minal ardi, ka leydi, ɓe raɗete, ɓe yaltine ka leydi. Ibnu Abbas wowli ka haala ɗo, rawahu Ash-Shafi'i, ko filli haala makko kan ko Imamu Shafi'i, ka deftere makko no wiyete Al Umm, Kitabul Ummi. Walaw qatala ba'duhum, si woɓɓe maɓɓe wari, thabata hukmul qatli alayhim jami'an. Haray ñaawore warngo ngon tabiti e hoore maɓɓe fop, innama ko ɓe warooɓe. Si tawi jooni ko wano njowo, ɓe mooɓondiri, ɓe yahi e buruure, e hakkunde Maamu Daabola. Ɓe woni ɗon, awa, ɓe sakko, si ɓe yi njula, ɓe darna oto, ɓe nanga ɓe, ɓe jatta ko ɓe jogii kon fof, ɓe wara woɓɓe. Ɗum waɗi tabiti wonde ɓen ɗon njowo ɓe wari. Jooni no gasa naa ɓe fof wari. No gasa ɓeya no waɗi ɓeya o lame, no ƴettude jawle ɗen, tun goɗɗo felloya ton goɗɗo. E maɓɓe on, ɓe fella goɗɗo. Yandi wiyete ko kanko tun wari. O, ko ɓe fof wari. Sabu no gasa kanko tun nun, o sustaano arde ɗon, o sakko ɗon, o nanga goɗɗo, o wara mo. Ko ɓay ɓe woni buy, jooni ɓe wallondiri, woni jooni mo ɓe heɓi cuucal. Heɓi beelol jooni waɗugol bone, puisque ko e jama. Ko ɗum golle goɗɗo e maɓɓe, gooto e maɓɓe, ƴaŋay ɓe fof maɓɓe. Ko ɗum ko faala en wiide ɗo. Wa in qatala ba'duhum wa akhadha al-mala ba'duhum qutilu jami'an wa sulibu. Si woɓɓe wari, woɓɓe jatti jawle ɗen. Ɓe warɓe ɗa ɓe ƴettaali jawle, ɓe ƴettuɓe jawle waraali, ɓe fof ɓe kontaama ko ɓe warɓe ƴetti jawle, ɓe fof ɓe warete. Ɓe pande kadi. Se sendondirta, ɓe fof ɓe wallodiri. Ko ɓe haalduɓe jooni, an a waɗay huunde kaari, min kadi waɗa huunde kaari. Ɓay tun ko ɓe haalduɓe fotti, mo ɓe ko waɗoy kon, ko konti maɓɓe fof. Wa man taaba minhum, mo tuubi e maɓɓe, qabla al qudrati alayhi, ko adii o henndeede, ko adii taaganeede, ko adii laamu ngun wawde henndagol mo. Sakata anhu, oo ɗoo kanko tun fukkike e makko ma kana wajiban lillahi ta'ala, ko tawata no waɗɗornoo sabu Allah, haqqe Allah on fukkike. Wano honɗum? Min nafyin, e riiwegol, anil baladi, e iwgol ka leydi ɗon fes. Wa qat'i yadin, taƴugol junngo, wa rijlin, e koyngal, wa tahattumi qatlin, e wongol pellet bee waree. Ɗum ɗo fof haray fukkike e makko. Madama o tuubi, o ari kanko tigi, kendun, kendun, haa o hewti, o tawi almaami on, lanɗo on, o inni, "Hey, ko menen wonno e waɗde huunde kaari, kono mi taw ɗum ɗo moƴƴa, mi acciti few." Kala ko wonno haqqe Allah, ko nanngiteno e haqqe Allah, ko ɗum ɗo o muññaama. Jooni heddi ko yimɓe ɓen kon, "Wa ukhidha bima lil adamiyina min al huquqi", on nanngire non ko ɓiɓɓe Aadama ɓen jeyi kon immorde e haqqeeji. Min nafsin, woni ko wonki o ittuno, wa tarafin, ma hara ko teral goɗɗo o taƴuno, wa maalin, ma ko jawdi goɗɗo o ƴettuno. Ɗum no fii o ari tun o inni o tuubi. Awa jooni, alhamdulillahi, tuubi jooni, aray mi faala waɗo mi sallijo ɗo. Naam, hari haqqe Allah no e hoore makko. Honɗum woni ɗum? Yo raɗe o yaltine ka leydi ɗon. Yo juuɗe makko ɗen e koyɗe makko ɗen, yo taƴe luutindire. Maa ko bee o ware. Ɗum ɗo Allah kañum acci ɗon. Jooni non himo warno. A, jooni wartagol mo ngol wonti e sookeeje siɓɓe waraaɗo. Jooni Allah kañum, kanko wiigol bee o ware on ka Allah kan, on haqqe makko ɗon o tertika. Jooni non, o mo warno, mo mari siɓɓe. Ɓen ɗon siɓɓe jooni inne, awa jooni wattama e sookeeje mo, so yaafike gasi, o daɗi. So wi on yottoto, yo waawi yottaade. Kono si mo ƴettuno jawdi goɗɗo, On ari inni, "Ahaa, a tuubiiɗo hannde, a woni salli. Kono ɗa anndi noon, ɗa anndi rowani ko menen, ko men fokkutunooɗo Bamako, ɗa anndi ko an tigi, an mi annditiima. Ko an tigi a wonduno e kaari e kaari en ka, seede mo ko huunde kaari." Hii, dey tigi tigi on aray ko noon woni. Min ari 50 millions an ko on ƴettuɗo. A adday ko an ko. Ɗo kadi, haqqe yimɓe ɓen, ko be o jonnita. Si o taƴuno junngo goɗɗo, taraf, ko de taraf, wano juuɗe ɗen, koyɗe ɗen, noppi ɗin, gite ɗen, kinal, ñiiƴe, ko ɗum woni taraf. Si tawi o taƴuno nowru goɗɗo, kono jooni o huli Allah, o tuubi, o ari, o ruttike. Jooni wiyete, aha, oɗo tuubi, jooni haqqeeji Allah ɗin fow o yaafaama ɗi. Kono noon, nowru ma ndun ko an jeyi ndu. Sa yaafike mo, o gasi, alhamdulillahi. Sa wi a yottoto, yo ɓannu nowru makko ndu. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo, wonde tele haqqe Allah on, haray on tigi yaafaama, kono haqqe yimɓe ɓen no heddi ɗon, ko si ɓe yaafike, si yaafoye. Illa an yu'fa lahu anha min mustahiqiha, sina o yaafe ɗin haqqeeji ɗon, hara ko hombo yaafii mo ɗi, ko jojjuduɓe ɗi ɓen, ko jeyɓe ɗi ɓen. Woni ko wonkiiji ɗin, ko tere ɗen, ko jawdi ndin. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi'i, "Illa alladhina taabu", sinaa ɓen tuubuɓe, "min qabli an taqdiru alayhim", ko adii on waawugol ɓe. "Fa'lamu", annde, "anna Allah", no Allah, "ghafurun", ko yaafotooɗo, "rahimu", ko yurmeteeɗo. Qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah, o karamoko Islam ɗo o maaki, ittafaqu, kamɓe karamokooɓe hiɓe fottani, ala anna qati'a at-tariqi, wonde tabiti wonde taƴoowo laawol, wal lissi, e bandiijo gujjo, wal lissa, e bandiijo gujjo, wa nahwahuma, e ko nandi e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, idha rufi'u, si ɓe townaama, ɓe naɓaama, ila waliyil amri, ka lanɗo on, thumma taabu ba'da dhalika, refti ɓe tuubi ɓaawo ɓe hewtinoyaama ka lanɗo on, lam yasqutil haddu anhum, hidde on fukkataako gaa e maɓɓe, ɓe yaafataake haray. Bal tajibu iqamatuhu, accu kan wurin no waɗɗii haray ñinnugol hidde nden e hoore maɓɓe. Wa in taabu, hay si ɓe tuubii, wa in kaanu saadiqiina fi tawbati, hay si ɓe laatike ko ɓe goonguɓe e tuububuye on, naa tuubirgol kulol ta nannge. Ɓay tun problème maɓɓe hewtoyi ka laamu, ka lanɗo on dow. Hannde kadi yaafagol alaa. Si tawii noon ɓe tuubu ado ɓe hewtineede ton, wonaa nanngegol naɓee ton, bi maana ko faandi ɗo jooni, si wonii ɓe coupeur de route ɓe, ko militaire ma policier e nanngoy ɓe, addi ɓe. Donc ɓe ni men tuubi, men wattata, hannde kadi si Allahu jaɓi, on yi'ay, men wonay bon citoyen. Men régulay on taw. Amma si ko kamɓe iwani ton hoore maɓɓe ka ɓurure ari haa hewti ni, hey, ko menen wonno e waɗde ɗum, kono men taw jaka ɗum moƴƴa. Seytaane naadi men e ɗum. Ma on tigi na menen ko, min ko ɓe yimɓe bonɓe ɗo, ko kamɓe inni mi ɗo, min yaha min ukkoy ɗum, min mi annda ɗum en, min ko mbiɗo karamokoojo. Ɗon tuubuye on jaɓete. Hein? O wi, "Fastithna'u tawbati qabla al-qudrati alayhim." Fastithna'u tawbati qabla al-qudrati alayhim faqat. Ittintinnugol sabu tuububuye on, ɗum ɗo ko ado ɓe waaweede, ado ɓe nanngeede. Fattaibu ba'da al-qudrati alayhi bagin fi man wajaba alayhi al-haddu. Tuubuɗo ɓaawo nanngeede, ɓaawo o waaweede, ɗon haray no heddi e makko hidde, fi man wajaba alayhimul haddu, alayhi al-haddu, mo heddi e ɓen ɓe hidde waɗɗi e muɗum, lil umumi, sabu hunnugol o aaya to, wal mafhumi, e ko faamoto kon e aaya on, wa tafsili, e fense fense arɗo on. Maana ko Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i e aya on ɗo, amo, "Innama jazau allazina yuharibuna Allah wa rasulahu fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfa min al ard." Ɗo ko hunɗo ko kala waɓɓe ɗum ɗo ɓen fuu. "Dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim." Ɗo woni am. O itintini, o wi, "Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim." Si wonaa ɓen tuubuɓe ko adii on waawugol ɓe. Ɗo mafhumu on ko wonde mo tuubi ɓaawo o waawaama, tuubi on nafata. Mo tuubi non ado on waawude mo, haray ko on ɗon ittintinna wonde o wattaake ko hunni ɗo gaa kon. O wi, "Wa li alla yattakhidha dhari'atan ila ta'tili hududillahi," aw "Wa li alla yuttakhadha dhari'atan ila ta'tili hududillahi." E fii wota ɗum jogite laawol fii ɓolɗingol sariyaaji Allah ɗin. Id tawde la ya'jazu ronkata man wajaba alayhi mo hidde nde waɗɗi e hoore mum, an yudhira tawbata nde o yaltintinta o feññina tuububuye, liyatakhallasa min al uqubati fii yo ɓoccito, fii yo daɗu lette ɗen, yo sorto o laawo lette ɗen. Aha. Si tawi en inni si on tigi tuubi, hay si ɓaawo nanngegol o hende, o haɓɓe, o adde sirete, so tuubi ɗon o yaafete, aray sariya rewnataake hoore hay gooto e maɓɓe. Puisque annduɗo noon jooni o tawi hannde kadi o heƴi e kaɓɓol, o heƴi e ɓoggol. O wiya kisan, "E, min mi tuubi, alhamdulillahi. Inni ushhidukum anni lan auda li mislihi abada." Mi waɗi on seede, mi fillata ko ɗum aduna. Mi tuubi, mi laɓɓini, heyi. Si on faala, ko waɗi lan imam ko Faysal. Anndi ɗum no metta fi. Ɗo, o ɗo o tuubir kulol. O tuubu, kono tawi tuubi, tuubu wiye on tuubu. Nafata. Amma kanko tun e hoore makko ka buruure o jooɗo miijito ina, "He, ko mi jokki ɗo ko ɗum moƴƴa." O liɓa aalaaji ko jogi kon fof. Kentu kentu o doga haa o hewtono ina, "Ha, ndaaro mi hari ko menen waɗayno huunde kaari mi kono. E, mi tawja ko ɗum wattaake." O ɗo, o ɗo tawbatuhu nasuh. O ɗo ko tuubi e laaɓuɗo pos. Wona pression woni e hoore makko. Naam, o wi, "Wa man sala ala nafsihi man yuridu qatlahu, aw sala ala hurmatihi ka ummihi wa bintihi wa ukhtihi wa zawjatihi, man yuridu hatka a'radihinna, aw sala ala malihi man yuridu akhdahu aw itlafahu, falahu daf'u an dhalik." Mas'ala goɗɗo go, man sala ala nafsihi man yuridu qatlahu, mo ñosi ɗum, faalar ɗum warde, sala ko atakugol. Si ataki goɗɗo, faalaɗo mo warde, maa ɗum o ataki e dhu mahram makko, wano yumma makko, fokkiti yanugol e yumma makko, ma yanugol e ɓiɗɗo makko debbo o, ma e bandiraawo makko, ma e sonnaajo makko, tawa ɓeeɗo ko faala ko violugol ɓe. Hatk, ko huncugol, ko ittugol a'radihinna, ird, ko teddungal. Faalaaɓe ɓe waɗde violation, faalaaɓe ittude wudere maɓɓe, faalaaɓe yande ɓe maɓɓe waɗa zina. On tigi fokkiti waggol ɗum. Aw ma hara sala ala malihi, ko arɗo atakugol jawdi makko ndin, yanɗo fokkuɗo yangol e jawdi makko ndin, ñoso e jawdi makko ndin, honno ko faala, ko ƴettugol jawdi makko ndin, ma ko bonnugol ndi, lanca ndi fes. Jooni noon kanko, ko honno o watta? Ko yo ñobbu joɗi o inna, "Gasi mi accidiima e Allah." Haa o yana noon e ɓeyngu makko, waɗa mo zina. Wona wiigol, "E, Allahu akbar." Kono o tawoyay ɗon. Ma o ñobba juuɗe, min ɗo sa faala waran, min ɗo mi yottataako ma. Tala on tino mari ko yottora. O ɗo l'islam on inni himo mari haqqe duñugol on ɗon pottina mo hara o waɗaali kon ko anni ɗon. Woni ko fokkiti ko attaquegol mo kanko wara mo, taw jaɓu. Yo defandu hoore makko. Foti ko faalaɗo yande e nde ɓeynguure makko, yo defandu ɓe. Foti ko faalaɗo yande e jawdi makko ndi, yo defandu. Foti non, sawa'an kana sa'ilu adamiyan aw bahimatan. Foti non ko ari attaquegol ɗum ko, attaquegol mo, ma ɓeynguure makko nde, ma jawdi makko ndi, ko neɗɗo, ma ɗum ko mummunte. Si nagge goɗɗo jooni fokkitaniima, woni innama, "Nge ala, nge ɗo, nge feeti, nge faamata ko jooni, nge raɗoto yimɓe, nge juroto, nge tufay, nge waray." Nge jokkiima gurgara, gurgara haa ƴawoyi dow. Na'i goo no murta fes. Ɗo no sella ka soppaange, ma fellaange, ma ɗo defanda hara nge waɗaali masiibo. Kono si ko bareeru goɗɗo, kono si ko kala kullum. Kun wubbi, kun attaquegol ma, a tawi alaa ka waaɗa daɗide kun ɗo sa waraali kun. War. Si ko neɗɗo kadi, o adi attaquegol ma, a tawi alaa wo ka wawɗa rewde, daɗaamo, sina waraama. No dagi ka waraama. Kono noon si a mari feere, no daɗiraamo, hara waraali mo, na ya war mo. Si tawi o fellima jan, o fellima a woopi, o felli o woopi, an si ɗa mari feere fellugol mo ka koyɗe, hela koyɗe ɗen, hela koyɗe ɗen, yaha daɗa mo, ƴettoya finkaari ndin e juuɗe makko, o naaya waɗugal ka ɓernde ma ka hoore. Ko ɗum ko faala wiide ɗo. O wi, "Fa yadfa'uhu", o duñira on ɗon, "bi ashala", ko ɓuri newaade, "ma yaghlibu", ko fooli, "ala dhannihi", e sikke makko ɗen, "daf'uhu", duñay on ɗon. O defanda hoore makko ko ɓuri fanɗude kon, ko o tanƴini ɗum ɗo, no gayna dandude mo o ɗo. "Li annahu", sabu kanko, "law muni'a min dhalika", si o haɗaama ɗum ɗo yottagol ngol, "la adda dhalika", ɗum hewtinoyay, "ila talafi", o tilfagol kanko tigi, o maaya. "Wa adhahu", e lorra makko, "fi nafsi", e hoore makko kanko tigi, "wa hurmati", ma hurum makko on, "dhu mahram" makko, "wa mali", e jawdi makko ndi. Si en wi no, taw yotto dey, taw defando hoore makko dey, ɗum no waawi on, oɗo arɗo yani e makko attaquegol mo, no waawi wara mo. Ma o jukkina mo, ma o yana e ɓeynguure makko nden, o waɗa ɓe ko boni, ma o ƴetta jawdi makko ndin, o naɓa, ma o bonnani. Ko ɗum waɗi o jonnama haqqe, jooni o jonnama feu vert, yo defandu hoore makko. Kono yo defandir ko ɓuri fanɗude kon taw. Wota o attor taw fellugol mo ka hoore. La, attor taw hulɓingol. Fella dow. O gasa o andi he, oɗo ɓe pinkano, ɗo pinkano nder ga jooni mahi. Gasa ɓe yaha. Ƴawi ka kuur, ɓe ciitike nder ton, ɓe jogii pinkay, ɓe yurno ni. Tawi ɗon ton a accu a wiya ɗum pow. La. Jooni felluɗo gata wonso. Gasa ɓe buret, ɓe doga. Ɓe felli tun, inni, ɓe waalike, ɓe inni, donc, mo jogi, an yaaruɗa min kadi mi yaara ɗo. A anndi jooni ɗum ɗon, ɗum ɗon nafaali. Jooni si no waawi felluɓe nokku ka tawata ɗon ɓe maayata. Kono hara ɓe waawataama waɗde hay huunde hannde kadi. Waɗira noon. Si a waɗi ɗum kadi tawi fa jooni, a jooni marsaali, e a felli goɗɗo e maɓɓe ɗum ɗon, ko ɗum anndi ko o wi oya, yaw, himo to, ko telenɗa, yaaruɗa. On ɗon, si a hendike on ɗon, on ɗon régile mo. Kono hiɗa newnana ɗum ɗon. O wi, "Fa in lam yandafi, wa illa, wa li annahu law lam yujiz lahu," sabu kadi si o daginanaaka ɗum ɗo yottagol kanko o ɗo ñosaaɗo, "la tasallata annasu ba'duhum ala ba'di," yoga e yimɓe goo wurtoto e yimɓe goo wara ɓe, ma jatta jawle maɓɓe, ma yana e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Kono noon si mo anndi on tino newna yottagol, goɗɗo ne, "Tam yewɗon, puisque ɓen ko layifuɓe, ɓe waɗay huunde kaari." Wa in lam yandafi as-sa'ilu, si o ɗo ñosiiɗo, o duñoraali, o pottitaaki, illa bil qatli, sina wargol mo, tawi alaa wo o daɗataako sina o ware, falahu qatluhu, hare no woodani yanaaɗo e hoore mum on wargol mo. Wala damana alayhi, huunde kadi jokkaama, o yoɓataa diya. O wartataake fii ɗum, o yoɓataa diya fus. Li annahu qatalahu li daf'i sharrihi, sabu ko o warri mo ko fii duñugol pottina bone makko on. Wa in qutila al masulu alayhi, si waraama noon yanaaɗo e mum on, ataakaaɗo on, tawi ko kanko maayi, fa huwa shahidun, haray on ko yanɗo shahid. Wano anndirɗen noon, ɓe arooɓe ataaka galleeji, ko heewi kon, na kamɓe maayata, ko mo ɓe tawi on ɓe warata. Si tawi ko mo ɓe yani e mum on, ko on ɓe wari, on ɗon yani shahid. Si ko kamɓe wara, ko meere. Li qawlihi alayhi salatu wassalam, sabu maaknaaɗo ka o maaki, "Man urida maaluhu," mo jawdi muɗum muuya, goɗɗo muuyi yanugol e jawdi makko ndi, bi gayri haqqin, hara na e hoore goonga le, fa qatala, o haɓi, fa qutila, o wara, fa huwa shahidun, haray on ko yanɗo shahidi. Mo yimɓe ari yanugol e jawdi muɗum, o gerdi e maɓɓe, o wartidiri e maɓɓe, haa kanko o heddi heen, o woni yanɗo shahidi. Wa rawa Muslimun wa gayruhu, Imam Muslim no filli e woɓɓe goo ɓe wona Imam Muslim, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ɓe itti Abu Hurayra, qala, Abu Hurayra maaki, jaa rajulun, gorko goo ariino, fa qala, o wi'i, ya Rasulallah, hey ko an yo Nulaaɗo Allah, ara'ayta, ndaari, in jaa rajulun, si gorko ari, yuridu, hara himo faala, akhda mali, ƴettugol jawdi an ndin. Goɗɗo ari mo faala jattugol lan jawdi ndin. Qala, Nulaaɗo maaki, fala tu'tihi, wota jonnu mo jawdi ma ndin dey, ta accudu mo e mayri. Qala, gorko o wi'i, ara'ayta in qatalani, ndaari no si tawi o haɓidi e an, so yani e an kadi piiro. Qala, Nulaaɗo maaki, qatilhu, haɓudu e makko, an kadi wartodir e makko. Ko a gorko, taw dottori. Qala, gorko o wi'i, ara'ayta, ndaari no Nelaaɗo, a yi'i, in qatalani, si o wari lan. Qala, Nelaaɗo maaki, fa anta shahidu, hara a woni yanɗo shahid, ɓay ko e hoore goonga waraɗa. Ko warɗo ma on tooñe. Qala, gorko o wi'i, ara'ayta, ndaari kadi noon, in qataltu, si ko min wari mo. Qala, no maaki, huwa fi nnar, kanko haray mo ka nder yiite, ɓay ko tooñoowo wara. Ko tooñoowo wara e nder tooñe, ko ka yiite. Wa hadha daf'u an nafsihi wa an hurmatihi yajibu alayhi. Ngol duñagol, duña o fi hoore makko, defanda hoore mum, defanda ɓe, harmuɓe mum ɓen, zu mahram mum on. Ɗo yajibu alayhi idha lam yuaddi ila alfitnati. Ɗon ɗo mo waɗɗi duñugol, defandugol hoore mum, ma defanda ɓeynguure mum, ɗum no waɗɗi. Kono noon ko si ɗum addaali fitina. Si tawi adda fitina, fitina waawi muññaade. Ma yaha wullitoyo ka laamu. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toon on ka o wi, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati," taw ƴettu juuɗe mon ɗen ukkon e mayde, halkaare. Wa yalzamuhu ad-daf'u an nafsi ghayrihi. No waɗɗo neɗɗo kadi defandugol wonki goɗɗo goo, hara na wonki makko kin kanko tun. Wa an hurmati ghayrihi. No waɗɗi neɗɗo kadi defandugol hurum goɗɗo goo. Goɗɗo ari no yande, fala yande e sonnaajo kawtal ma. Yo na sonnaajo ma o. Fala yande sonnaajo kawtal ma, a tawi alaa o ka, o ɗo ka rewete, o daɗude e o sonnaajo ɗo, sina fellaama ka koyngal. No waɗɗi ma ya fellu ma ka koyngal, ya jogi ko fellirte ko. A yiɗo taacuɗo ina, non, non, ɓay na ɓeyngu am. Ɓeyngu kawtal no ɓe geɗe to wa. Ah. La, no waɗɗi ma ya defandu mo. Ko ɗon si goɗɗo go ari yanugol e goɗɗo go, wano kawtal maɗa, ma kala neɗɗo mo tawata an hiɗa jogii possibilité defandugol. No waɗɗi ma ya defandu mo. Ko waɗi? Tooñaaɗo ko haana ɗum defandeede. Tooñaaɗo ko haana ɗum walleede. Tooñaaɗo no haani ka tooñe en pottine itte e makko. Fii on ɗum, Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Wallu siɗɗo ma on, woni o tooñu, woni o tooña. Woni ko kanko tooñi, wallu mo. Woni ko kanko woni tooñaaɗo on, wallu mo. Ɗo anno ɓe wi'no, "Ha, Nelaaɗo, ansuruhu idha kana mazluman. Wa kayfa ansuru idha kana zaliman?" Ɓe wi, "Ha, Nelaaɗo, si tawi ko kanko tooñaa, ii, miɗo waawi mo wallude. Kono ko honno mi wallirta mo kadi ko kanko tooñi?" Nelaaɗo maaki, "Ta'khudhu bi yadihi." Nannga junngo makko ngon, inna mo yo accu tooñe. Hara a walli mo. Wallahi, hara a walli mo. Ɓe wonɓe e tooñude, si a waawi haɗugol ɓe, yo ɓe accu tooñe ɗen, hara a walli ɓe, sabu na ɗe tooñe, ñande ɓe yi'oyi njoddi majje o, ɓe inna, "He, ko no accunɗon men waɗi ɗum ɗo?" O wi, "Wa maana nusratihi," maana wallugol mo ngol, "idha kana zaliman," si tawi ko tooñuɗo, "man'uhu min adh-dhulmi," ko haɗugol mo tooñe, accu tooñugol, accu wargol, accu lorrugol, accu wujjugol, accu waggol ɗum ɗo, hara a walli mo. "Wa idha dakhala lissun fi manzil insani," si tawi bandiijo naati e galle neɗɗo, lis ko bandi, wujjay, ñomitay, waɗay piiji ɗi fof. Si ɗum naati e galle neɗɗo, fa hukmuhu, haray ñaawoore on ɗon bandiijo, hukmu sa'ili, ko ñaawoore ñosiiɗo, ko ñaawoore ataakuɗo. Goɗɗo naati e galle goɗɗo, wonaa kanko newnani mo fes. Ƴawri kam maadi cikkitoyke. Oɗo o woni wonɗo gaño, wonɗo contre, wonɗo attaquude. Ñaawoore maɓɓe nden ko gootum. Bi an yadfa'ahu, nde o duñirta mo, bil ashal fal ashal, ko ɓuri newaade, refti ko ɓuri newaade. Yo hulɓin mo, hulɓina mo fellugol. Si ɗum ɗon yiltii mo, awa. Si yiltaali mo, waawi feraade mo goɗɗum, tappa mo. Ko hayre, ko leggal. Si ɗum ɗon yiltii mo, awa. Si yiltaali mo, hay mo jokki, mo yahude, mo yurnaade, mo ɗaɓɓutude. Fella ka tere ka tawata o maayata. Si ɗum ɗon yiltii mo, awa. Si o jokki kadi fay, o waɗa ko sakkitii kon, waɗa baalol e makko. Wa man nadara fi bayti rajulin min khisasi babin aw min khilali babin aw nafidatin aw min fawqi sathin falahu daf'uhu wa man'uhu min dhalik. Mo yurnike galle goɗɗo, yurnora ka perɗi baafal, khisas, perɗi, ka perɗi baafal, no wi'ee khilal, no wi'ee khisas. O yurnora ka perɗi baafal, yurno. Aw nafidatin, ma mo yurnora oya ka fenêtre. Aw min fawqi sathin, ma o ƴawa dow, o wona yurnagol. Kanko mo ka mbildi dow, ka terrasse dow, wona yurnagol oya e ɓeynguure mum ka galle makko. O ɗo haray falahu, no woodani yurnaaɗo on, daf'uhu, duñugol yurniiɗo on, wa man'uhu, e haɗugol mo, min dhalika, ngol yurnagol ɗon. Walaw asaba aynahu, hay si o hawrondiri e yitere makko nden, fa faqa'aha, o fusi nde, ma o tufi nde. Mo waawi feraade mo. Ko ɗum ndaarata ga. Ma o fampo mo. Fii yo accu. Wota o anniyo tufugol yitere nde. Ta o hulan yitere nde. Yo bugo tun, tappoya baafa ngal. Si wii ɗon ngotti, o pottoy ɓe, anndi ɓe na jaka ɓe yiila, ɓe anndi miɗo yurnaade ɓe. Hein? Kono si Allah feppiniroyi kaaƴon ko rewoyi ka buddum, wi'oyi ka yitere makko, pak! Nde fusi. O fusi ɗon yitere nde, ɓe fusi ɗon yitere nde. Pellet, a yoɓa yitere an nde. Yoɓata de yitere nde ndaari ka ndaaratanooke. Nde fusa on ko e hoore meere. Naam. Ɗum ɗo no holli Lislaamu ko diina sutura. Goɗɗo haana yahugol yurno goɗɗo e galle makko. Yi'a toon ko duwano ka yiide. Yi'a ɓeynguure makko ka ɓorti, ka ɓe wirti. Na ko haani. Ɗum noon woni a ƴaw dow yurniɗaa. Woni ko e no gerduɗaa o. Maa ko caméra caché waɗɗaa toon, dagaaki. Ko téléphone iPhone waɗɗaa ni, pooɗuɗaa haa ɓannuɗaa ko woɗɗunoo. Ɗum fof dagaaki. Dagaaki ka on tigi yi'a ko haanano yiide. Ko ɗum waɗi, sa ari a konki, so ɓe innan ma bisimilla, taƴiro tun baafal ngal naata. Neediji Lislaamu ɗin no mawni. Kono no woodi nokkeeli buy, julɓe buy ɓe faamaali ɗum. Goɗɗo arda jooni e joom galle hara imo foofa ka balaaje oya. Ɗo ya uddu baafal ngal tawi fof ɓe waɗi nder to warak. La, la. Accu joom galle naata taw annda ko on no nder to woni, ɗo prépara. On tuma ɗon ma bisimilla. Kono so fof on naatiri toon tawi noon alhaaliji ɗin ko kanko tun duwa yiide ɗi. Wona wi ko, "Accane nan hakke. Accane nan hakke fiyo." A woɓɓe wubba yaga e naara, jilo baafal ngal tun naata. Tawa rewɓe ɓornaaki. Woɓɓe ara ko buumiiɓe. "E, accane nan hakke." Hakke. Hara on hay yiltitaako koy. Wona e ɗum mannagol ɗon leppito ɗum manno. Na no haani. Hein? Idan ɗum ɗo yon tigi duñu mo fodde taaga. Hay si ɗum addi o tufugol yitere nden, fahiya hadarun, haray nden yitere ɗon woni meere, nde yoɓataake. Wa kadha, ko non kadi, law ta'anahu bi udin, si o cukkiri mo lekku, o ƴetti lekku ngo bugike, cukkoyi mo toon, barmini mo, ma cukki yitere nden, fowdo ɓay kun ko oya tooñi, hay huunde, fa atlafa aynahu, o tilfi yitere makko nden, ma o barmini mo toon, fa hiya hadarun, ɗum ɗo kadi ko barme meereejo. Li hadith, sabu hadith kan laaɗo maaki, man ittala'a, mo yurnike, fi baytin, e suudu, fa fuqi'at aynuhu, yitere makko nden fusa, sabu ko yurni ko, fala diyata, diya yoɓogol alaa, o yoɓataake hay fus, wala qisasa, o yottataako kadi. Woni meere, bonni yitere makko nden hoore fus. Ko ɗum waɗi teral no teddi, no hitti, kono ko fanningal bonnaali. Ndaaru yitere, sa tawi ke pas a fusi yitere goɗɗo, a yoɓa feccere diya. Ɗum no ɓuri 500 millions, si tawi ko gorko dimo julɗo. Jooni noon ɗo nde fusaama e fus, hay Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wowlaaka. Ko ɗum ndaaru junngo, mo taƴi junngo goɗɗo e hoore kawral, ma tembete kono e yaafike, diya on ko feccere diya neɗɗo. Ngel ɗum 50, ɗum no yoni 500 millions haa yeeso. Si on tigi yahi wujjoyi goɗɗo, o wujji rubu dinar, o wujji 700 000, o nanngaama, ɗin ɗon no yoni ko taƴa junngo ngo, 700 000, taƴa junngo ngo, tawata coggu mum no yoni 700 millions. Anndi ko ɗum o wi, lamma kanat amina, kanat ghaliya. Falamma khanat hanat. Saanga ngo wonno ingo wonde hoolaare, tawi ingo satti prix. Ɓay ngo janfike, tawi ko meere, ko ɗo kadi yitere nden ko ɗo ari. Wa hada, ɗum ɗo, li hurmatil muslimi, ko sabu hurum julɗo on, wa hurmati malihi, e hurum jawdi makko ndin, wa irdihi, e teddungal makko ngal, wa karamatihi, fof ko teddungal, inda Allahi, ka Allah, ɗum bonnataake. Wa hadha huwa adlul Islam, ko ɗum ɗo woni nunɗal Islam ngal. Wa hifaduhu ala salamatil mujtama, ko ɗum ɗo woni hiwgol Lislaam on e fii hisugol communauté on, hisugol jama on. Haray gooto tooñaali oya. Na taƴugol laawol ka o rewata ɗon. Wona yaago yurno mo ka galle makko. Wona atakugol mo kanko e jawdi makko ndin. Mo ɓe yo jokku ciifol muɗum, wallondire e hoore kulol Allah, e hoore nunɗal, e hoore jokkere ɗan, e hoore ko moƴƴi. Kono tamo o tooña. Ko Lislaam o waɗi. Wa intidami masalihi, e yuɓɓindirgol, yuɓɓondirgol nafooreeji jama on. Li ta'mura al biladu, fiyo leydi ndi yo wuuru. Wa ya'mana al ibadu, jiyaaɓe ɓen wona hooliiɓe, wona en paix, en sécurité. Wa tantazimu al muwasalatu, on tumaati jokkondire ɗen non, ɗe yuɓɓondira, bayna al aqtari, hakkunde cenɗe ɗen, tawa iwa e funnaange yaha hirnaange, iwa ka nano yaha ka ñaamo, iwa e o région ɗo yaha e o région ɗa, iwa e o pays ɗo yaha e o pays ɗa, tawa ko hoore ɓuttu, a hula, a hula fii hoore ma, a hula fii jawdi ma, a hula fii ɓeynguure ma, sa wonde e ɓeynguure ma nden. Fa yasiru nasu, yimɓe ɓen yaha, fiha, ka leydi ɗo, layaliya wa ayyaman aminin, jemmaaji e ñalormaaji haray ɓe hooli, tawa problème alaa, wiyataake, "Ɗo yarataake jemma, a naatiray ɗon jemma, a waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe jattay ɗum ɗo, ɓe waɗay ɗum ɗo." Wala salaha, nafoore alaa, lil bashariyati, wonande neɗɗanke, illa bi tatbiqi hadha tashri'i al hakim, so wonaa e gollitirgol o shari'a ñeeñuɗo ɗo, moƴƴuɗo, waɗɗo piiji ɗi kadi haani waɗde ɗo. Fakadi ajizat, ronki, wallahi ronki, anzimatul ardi kulliha, système ji leydi ndin fof, njuɓɓuɗiiji leydi ndin fof, ɗi fof mayri, ndi fof mayri. Wa qiwaha, e doole ɗin njuɓɓuɗiiji, almaddiyati, matériyankooji, an tuhaqqiqa, nde hagon innanta, linnaasi, wonande yimɓe, shay'an, hay huunde, minal amni, e hoolaare, e ɓuttu, almanshuudi, ɗaɓɓaaɗo on, biduni tatbiqi hadi shari'ati, ko aldaa e gollitirgol o shari'a ɗo. Wa sadaqa Allahu al azim, gomɗi Allahu mawɗo on, o goongi ka o wi'i ɗon, afa hukmal jahiliyati yabghun, e ko ñaawoore majjiyanko ɓe ɗaɓɓata, wa man ahsanu min Allahi hukman, ko hombo moƴƴi e ñaawoore haa hewti Allah, li qawmin, wonande yimɓe, yuqinuna, gomɗinɓe Allah. Si tawi no hara ko technologie, appareil ji sophistiqué, e ɗuuɗugol police e gendarme e GPS e ɗum ɗo e ɗum ɗo, hara ko ɗum addano ɓuttu tawa goɗɗo warataake e hoore tooñe, goɗɗo waratanooke Amérique. Kono en yii ka goɗɗo naati wari ko woni capanɗe, naata école fella, yaha ka yimɓe mooɓi fella, yaha tun haɓida e goɗɗo nde wota tun wubbaɗa, yaha sooraɗa finkaari ara fella mo. Nde wonno si on tigi waɗi ɗum, wonaa kan kadi ko yo darne ɗon o felli e. Ko wi'gol no naɓe mo ɗo ka justice, ƴette avocat, waɗa ɓe ƴetta avocat, ɓe ƴetta avocat. Gurdu gurdunoɗen haa ene jooni, haa jooni o condamnama ɗo 7 ans. Yaw yaha, wiya awa ɗuytama. Donc on 7 ans ɗon ko jemmaaji ɗin ko feere, ñalawmaaji ɗin ko feere, ɗum artoyi 3 ans. Masalan, yaw yaha, ma wiye amende ɗum ɗo. Ma yanfa. Wallahi. Si tawi a anndi tun ko tew e tew, si a wari, a wartete. He, abboyo giɗo. Wonaa yurmingol yimɓe ɓen, ko yurmingol wonki maaki. Si on tigi anndi so o wujji, o nanngaama junngo ngon ko ɗo wona e sorɓiteede, wallahi o wujjataa few. So anndi o yani e debbo, o waɗi zina, si ko o ƴettuɗo, debbo on ko ƴettaaɗo, ko asugol waɗa ngayka haa ɓe hewta fewndo ɗo, watta leydi, wa aawo bantara. Bugooɓe ɗon kaaƴe haa ɓe maaya, ko gooto watte, luttuɓe gasa hay ɓeyngu on tigi, moy tawama ɗum ɗon, hay ɓeyngu makko karan o hunniranta mo hannde kadi. Fii rewɓe fof hosoto e ɓernde makko. Ko Allah waawi yagginde. Mo acci o sariya Allah ɗo, wi'i jooni ko créan hoore mum toon sariyaaji fii ko moƴƴinta hakkunde yimɓe ɓen. Wallahi, hay so heɓoyay seeɗa, kono hewtata ka sariya Allah on hewti ɗon. Nde wonno ko Allah tagi yimɓe, kanko ɓuri anndude yimɓe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin kadi na faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgo jamaningol ɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Abbata, abbata ko nadda, nadda. Min mi anndaa de, ari ɗo tun mi anndaa si ko an addi maa ko goɗɗo goo addi. Oɗo ko lanndi ko ka darsu ga. O wi'i ɓe ɗo taƴooɓe coupeur de route. Si tawi jooni ɓe wari, ɓe jatti jawle. En wii jooni ko yen warɓe, panden ɓe. Ko honɗum en attorte? Ko wargol ɓe si panda, ka ko panda si wara? Hein? Taban, ɗiɗi no ɗi watte. Ɗiɗi no ɗi watte. Ko haani kon ko ɓe ware, non ɓe pande. Ɓe ware, ɓe pande fii yo fow yi'u, ara tawa kayno ka wenga ɗo. Wa laamɓe woɓɓe goo ko waɗaynoo, ɓe tawata yaada e yaaraali no faaliraano. Hein? Wana tasakuye. Arɗo yino ene, "Hee, a yahi a yii ka kaari wengi. Anndi ko no waɗi mo ɗon? Ko ɓe wonno coupeur-de route ɓen nokku kaari. Anndi ɗum ɗon? Filmooɓe ari filmi. Ɗum bugama ka Facebook. Kumpital hendike ɗum humpiti. Si Allahu lanɗo jaɓi, aray ɓutto ari." Naam. Firti nde lebbi 8. Mi jooni mi anndi. Woni ɗon lebbi 8 jooni jibini. O qirritike. Ɓee ɗo, ɓe lanndii ɗo ko, aha, lebbi 2 tun. E ɓe ɗo wi lebbi 8. Jooni ko goɗɗo jombi sonnaajo. Jaka sonnaajo on ko sowiiɗo. Kanko o anndaali. O jombi mo, jombaari. Tawi ko yette soojo o, o waawaali muññaade. Wi'ugol naɓay ka labtaane, manduɗo waɗa e test, waɗa ɗuma, hop. O yani e mum, kanko jeyi. Woni ɗon lebbi 2 tun sonnaajo o jibini. Ɗo jooni ɓe anndi, yani hatman anndaama o ardo e reedu ndu. Nde wonno Lislaam, kañum ko qirriti boobo no wona e reedu yumma mum, o jibine tawa himo wuuri, be timma lebbi 6. Be o wona toon lebbi 6. Ɗum ɗum ɓuri fanɗe période ko boobo on tawa e nder reedu yumma muɗum, o jibine tawa mo wuuri. Jooni noon, hono woni nde ñaawat ɗo ngal dewgal? Ɗo ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma hara ɓe humuno dewgal ngal law. Tawi on tumaati o ƴettaali reedu. Awa, yette soojo ina jooni no yaade Konaakiri ɗaɓɓa fii peera on. Wona ga wan lebbi 8, 9. No ɗo ɓen hay, awa, si on jombata ɗo, min jaɓitay. Sa ɗum sukki wo, yonti wattay la. Menen ɗo ko men okki on ko, ko yo naɓu, so on naɓata ɗo, mi hara mi wakkilaaki, haray ko ɗum ɗo. Ɗon, si a addi naɓu taw ka labtaane, puisque woɓɓe, si ɓe anndi joom maɓɓe ƴetti reedu, ɓe faalete jooni yo yahu heña, ukkodira toon, awa jilɓoya. Ɗon no waawi, hara dewgal ngal huma, tawi on tuma taw ƴettaali reedu. Wona ɗon noon, e nder ɗon e o jombeede, gorko heɓina mo ɗon, lombo ɗon heɓina mo. No waawi wonde. No waawi wonde hara, maana ngal huma tun, debbo on ari ka moodi mum. Bi maana ɗon ngal huma hari o reediino. Si tawi ngal huma hari o reedi, ko e hoore reedu ndun ngal huma, ko dewgal bonngal. Ɗum ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe. Imam Malik, Imam Ahmad maaki e woɓɓe goo. Hare ngal ɗon ko bonngal few. Jooni noon so o jibinii, taban si o anndi debbo on ko reedu, o arɗo e reedu, dewgal ngal huma hari o reedi, wonaa so o anndii ɗum ado ɓe yiidude, naa ɓe yiidude ndaɗɗudi few, few, few. Laaɗo maaki wota yarde ndiyam maa ɗan ko a aawa. So o tewi kele o yeydi e makko, haray o waɗi ko harmi. Jooni noon so o anndaa, o yiidi e makko e hoore o anndaa, ɗum ɗon o nanngitirtaake. Kono ɓurɗo ka o anndi ɗo, naa ɓe yiidu few, haa o jibina. Si o jibinii, est-ce que nga waawaa moƴƴintinneede? Hii. Mo waawi yahude kadi o toritoo, ɓe okka mo, dewgal ngal du'e waɗa teŋe. Waɗa teŋe. Amma si tawi hara dewgal ngal humano, hari o reedaali. Goɗɗo reedini mo hakkunde ɗon e peera waɗeede. Ɗo dewgal ngal bona, ngal moƴƴi. Ko woni, si gorko on anndi jaka ko sowiiɗo, wota ɓe yiidu, haa tuma o jibini. So o jibini, o laaɓi, alhamdulillah, o hetti mirahum makko. Ɗon dewgal humirtaake hannde kadi, no aray. Kanko anndi ko haa honto boobo mo o jeya muynata ɓeyngu makko. Si kanko kadi ɓe watta yiidude. Wa billahi tawfiq.